ko nder ɗum ten Youssouf Gaye wiyanno e deftere muɗum aspect de la littérature pulaar 2 points quelques visages du sud mauritanien sur les places publiques quand le silence et la nuit drapent les cases du réel le long des vieilles pistes de migratoires saisonnières délaissées aujourd'hui par l'asphalte des grands axes routiers dans la sylvestre solitude des campagnes ou dans les moments où la nostalgie de l'exil submerge l'âme, les airs de l'air évoquent toujours la grisaille du banco, des maisons et autres grisailles teintées d'ocre des vastes paysages du Walo à 1000. Dans les arbres accents du Kumbala, on sent l'haleine brûlante des vagues de l'Harmattan qui soufflent des collines, de même que l'on décèle la fraîcheur du Yarkoma dans les évocations nocturnes de Pékan. Hakkunde laane oɗo ko windi yanke meɗen jeyanoɗo to Mauritanie o sanki ko to walata o jeyano koye anduɓe meɗen winduɓe no fewi ko fati affaire cocco ko fati affaire pinal ko fati affaire fina tawa wiyoɓe mbimen o sanki koto walata e dumbirɗo taya ko yiɗi wiide ko ɗo ko hunde wande fayide goto e meɗen foof so suka so mawɗo so debbo so gorko eɗen tina so gumbala haalam so dillere so gumbala yimam so dillere yimam so pekan yimam goto fof ɓe giɓorɗi muɗum ne dilla goto fof so yewama ina yiɗa hettade ɗum ina yiɗa yeew ɗum ɗiɗo jimɗi jewta ɗum kadi ina holla jotodiral hakkude fuutanke fof e leydi Fouta hakkude fuutanke fof e tarih mum hakkude fuutanke fof e ɗemgal mum hakkude fuutanke fof eko tawi ko ɗum waɗi dans un autre sens ɗum waɗi ko yimɓe heeɓe mbiyata orgueil des fuutankeɓe wayno faaro walla teddungal walla mawmaw fuutankoɓe en uddi laañi jokkere kono jaarore woode ni gueno en gona tan rendo lollingo jimiri e gamri hono no sikkirno ɗum ɓen hanki tamirnoɓe aduna e o kure e condi yeddunoɓe pine ɓaleɓe jalkinnoɓe neɗɗankagal men yandinnoɓe fayidagal men e ko teskoto ɗen nde tubakiri naati Afrique nde ɓe tawi toon rendoji men ɗi nde ɓe tawi toon ɗemɗe meɗen nde ɓe tawi toon fina tawaji meɗen ɗi e haqqillaji mabɓe mbi ɓeɗo ɓe ngala pine ɓe ngala neɗɗankagal ɓe ngala koɓe mbiyata ko des civilisations ɗum ɗo koko ngabbata leɗɗe tan ina ƴakka banane ina mucca mango sikkude neɗɗo ɓaleji ko neɗɗo gamri tan sikkude neɗɗo ɓaleji ko neɗɗo jimri tan ala ndiɗi ha ɓoy e wempejeri ɗiɗaɓe arɓe are mabɓe ko ari walla are meɗen yimɓe rendo yankoɓe sociologue en ethnologue en to piti ko fati affaire walla yaaɓe to banggue leƴƴi en nde ɓe ƴewti cañu rendoji meɗen ndi rendoji yimɓe ɓaleɓe rendoji fulɓe ɓe tawi ɗiɗo rendoji ko renduji galɗuɗi rendoji ɗi ganduɗa joguiɗi pinal mawgal e joguiɗi fina mawɗo so ɗemgal woni so ɗemgal fulɓe woni ngarɗugal to ɗemɗiyankagal to conce to ñeeñal pinal mabɓe na alɗi to miijoji luggiɗi juɓɓuɗi ɗi gona pipidaɗi ko adi foof ko sañu miitiyangagal tuɗɗiɗi tafmo kusmo goni e ƴergo windere cosmologie walla mbiya kammu ngal miitiyankagal na jogui no yirete windere nde tago ngo boowal ngal e saaha o e son teskima e pinal fulɓe wona tan ganduma miijoji tan koyɗi ɗi ngala ɗo pawi ala ko miijoji mittaɗi luggiɗi baɗɗi ñamri baɗɗi lowɗi baɗɗi gandal kewgal kolloji aduna o no tagra joguiɗo aduna no miijorto ina jogui no yirata saaha ina jogui no yirata ko tubakoɓe mbiyata ko espace wayno boowe son teskima e fuutankoɓe son teskima e pinal fulɓe wona ñali foof ɗannete wona e waktu foof yaltete wona kikiɗe foof yaltete walla kam haajuji won gueɗe mbatte holɗum holko waɗi noon ko leño pinal ngal holɗo yirata saaha wona kadi to fulɓe ngari fof koɗa wona to fulɓe ngari fof mbaɗa ɗon jawdi mon ala ma ƴef namdo ma mbiña ma jaaha to sernam ma jaaha to timoɓe ko nande ɗen ɗo gueɗe won noon pinal men holno hokkiri ɗumen ina holno jirata saaha walla holno jirata boowal ko nokku
fof ina jogii no tuɗo ko mbiran no expliquirta ɗon pinal fulɓe ne jogii duttorde fodde yankooji hakke yankooji e neɗɗan yankooji gaddanoje aade gurɗo e rende o jogaade ko wiyete e français ko la conscience morale hono ko wayno gacce kerse teddungal cuusal karasiragal kiram e ko nandi ko ɗen duttorde addantuma andude hoore ma andude foddeji ma faade e jinnaɓe ma mawɓe ma rendo ma leñol ma ko ɗen dosɗe kadi ballatma ñobbude fittadu ma ɓernde ma wona ko welma kalata wona ko welma mbatta ƴeewata ko heddorade walla wonirde kono yooɗirta no feewirta ina moƴƴirta rendo ngo pinal fulɓe no feññina no rendo mahirto no sañirto ina yuɓɓirta ha gurdam ndeƴam daño wona jumta wona yumta e nder nokkuji mabɓe ko ɗum tagi e nder taarih ɓe joguinoma laamuji guilay sahaji tonjon en lamtaga en laam termes en laam toor en ha rewanma e laamuji deniyankoɓe ha yettanma e laamu almameɓe ɓe piili leppi e nder diwanuji hon lefol arɗo en lefol jagaraf en lefol farba en lefol farbal en e ko nandi so on teskima kadi e rendo Fouta ko hande ni ko wiyete démocratie wani total ko ɗum ɗo Fuutankoɓe ɓooyi hutorade ɗum ɓooyi hutorade ɗum guila Abdoul Bocar Kane en guila Souleymani Baal en wona goobu neɗɗo waɗata neɗɗo wona iwdi neɗɗo waɗa neɗɗo ala e yiyande mbabɓe ko jangde tan ko ndunɗal neɗɗo tan wawata addande neɗɗo ardade rendu mum walla ardade wuuro muɗum ɓe joguinoma jagorɗe ɓe joguinoma dente e pengɗe celluɗe tiɗɗe mawnirnoɗe gostodiral hakkillaji e miijoji ɗum fof no hollira rendo fulɓe wona rendo ngo ala juɓɓudi e nanotiral to gandal fulɓe ne jogui gande jowtiɗe eko memoto ko yiyato hono des sciences expérimentales tuuɗo ko mbiyat ko gandal e mbaadi jaaƴi toɗɗide métier mabɓe ndema gaynaka awa ñeñal ɗatgo mango sehgo jafo ɗon e nder ɗum eɓe kutoro humpito mabɓe ko fati e kulle en leɗɗe en puɗi en e diƴƴi en e dendagal ko woni e taaride mabɓe ɓe kutoro ɗum so teskima rendo fulɓe ngo kadi e no mbirumi ni eɓe jogii ko gande jowiti tan koɓe golloto ko koɓe guuri ko gaynako no andiri nayyi makko dini no andiri ñabbuli ko patude affaire nayyi no andiri ko fati affaire leɗɗe no andiri fati affaire diƴƴe ɗum no tawe mabɓe sa ƴeewi kadi gawowo kadi ko hono noon taw ina jogii gandal mawgal ko fati affaire maabo o kadi ko hono noon rendo fulɓe ngo nogo feccori ni nogo feccori e mette ni meccal fof yaadi koye gandal meccal fof yaadi koye gandal kono fulɓe tongaki e ɗen gande tan eɓe jogii gande patuɗi e birnidi ko tuuba ko mbiyat ko des connaissances ésotériques walla des connaissances mystiques e aɗa andi to jangde yimɓeɓe teskima woodi ko gandal memotongal gongal jiyotongal nanotongal wayno ko mbawɗa wadde expérience aɗa wawi taftade aɗa wawi reftade juɓɓudi muɗum aɗa wawi yiide hunde nde no ƴerirta no mawnirta no waylorto ɗum ɗo fof wiyete ko des connaissances ésotériques les connaissances expérimentales walla des connaissances réelles ko gande goɗɗe jiyatoɗe memotoɗe no woodi noon fulɓe noon walla sa ƴeewi kadi rendoji Afrique d'une manière générale e mbaɗi muɗum jaani ene jogii gande goɗɗe ɗe ngannduɗaa wiyete ko gande birniide gande ɗe toɗɗiɗe geɗe ɗe ngannduɗaa ɗe jiyotako ɗe nanotako e ɗe jiyotako ɗen gande kadi fulɓe ne kutoro ɗum ko ɗen gandi tugni kala koko yiyatako memotako sen donki yeru nande timle en mbilew en ñengi en niɓinirki en lappetaki en cefi en ɗum ɗo fof fulɓe rendo fulɓe walla rendoji men rendo men ngo ina hutortono ɗum hanki ha hande ni won hutortoɓe ɗum e won nokkuji e raɓiɗinade en mbawa haaldude lowdi e ñamri gondi e ɗemgal e pinal e gandal haalpular en ina yaaji ina alɗi en dañi fartangue wonde ronɓe ko ƴooga to woɗɗi ko togodiri gila ko ɓooyi e kelle tarih
ko fagga gilay sahaji towɗi laamuji men gilay sahaji belwelto wellitare fergoji men gila sahaji ngellitiɗi jokkodire men e rendoji goɗɗi gila sahaji jabti jabbiɗɗi ɓamtare e yaajede men e nder ɗum ngal ɓural foti ko mawninede ngal foti ko yencinede witte wiñe beele mbasen rondade gacce ɓolare ko gonnoɗen ko ɓolare neɗɗankagal men ɓolare teddungal men beele janggo ɓesguji men mbasa ɗukkude darde ɓurde gueena beele janggo arara e ɗemgal Pulaar na ɓamto weɗo ha to dow kammo mo lesɗata setto pinal men ɓamtare men jimagu men e wellitare men on jarama hadam toddide bandiraɓe micro o mboɗi tan yimɓe mbatta haqqille e won gueɗe gonka ɗemgal ngal to gummiɗen to leyɗele meɗen hedde Mauritanie en Sénégal en gande koye ɗemgal ngal to ni jogui caɗele mawɗe to banggue dawrugol to banggue faggudu to banggue radio to banggue téléje ko nande ɗen ɗon gueɗe won gueɗe nan toon ne ɓitta ɗum na kadi ɗum wellitare ɗum noon goto e moɗon foof yo won nelaɗo hoore muɗum yo tinno beele ɗemgal ngal ne ɓamto yo tinno beele ɗemgal ngal ne jangge yo tinno beele ɗemgal ngal ne naata école aji naata primaire uji collége aji lycée ji université ji wawa nadde hankadi e nokkuji liggorteɗe ɗe e député ji moɗon so ɓami konngudi yo kal Pulaar yo kal ɗemɗe neniji yo kal ɗemɗe gendiji so ministére uji moon hono noon dal yimɓe moɗon ɓurɓe ngellitade yo mbat feere kañumen koye muɗum ndondo ɗemgal ngal so tawi kadi ko hono noon ɗo kadi jomumen kadi ɓesguji ɗi kadi yo tinno surtout noon bandira meɗen rewɓe goggiraɓe men ɓe e mawniraɓe meɗen rewɓe e foof yo mbaw jokkodirde e sukaɓe taw koye ɗemgal mumen mi teskima walla ko teska to France chinois ji gonɗi toon ɗi ko gari ko ɓooyani hakkude mabɓe ɓe kalata ko chinois kono noon teskama ɓiɓɓe mabɓe ɓuuri foof wawde réussiste ɓuuri wawde dañde examen ji e école aji faraysi ɗum ɗon ko kawisa mawɗo ndeke noon enen eɗen mbawi haalandeɓe ɗemgal ngal eɗen mbawi jangguindeɓe ɗemgal ngal e taw addantaɓe kalataɓe toɓe goni to toɓe jangat to walla toɓe liggoto to ɗum ko hen banggue hen toɓɓere wattiniri nde ko yimɓe meɗen wonɓe ɓe joguiɓe ɗo kayitaji ɓe yoɓe natɗo e parti ji politique ɗi yoɓe natɗo e syndicat ji ɗi yoɓe natɗo e téléji ɗi yoɓe natɗo e mairie ji ɗi ɓe jogo doole ɓe jogo ko tuuɓe koye mbiyata ko des lobby ɗi ganduɗa janggo e jaam so tawi Afrique haalama so ɗemɗe gendije kalama taw e mbawa gaddanade ɗumen ɗum noon on jarama